وإذا كنت آن محمد ساتواما فيه ممبئ أدون كولي أنبي فأقمت لهم الصلاة أن يمنني بجولد أنني دي فلتقم دائفة yo daro fedde minhum e mabbe kambe julbe be maaka wondude ma fedde wonde ne wada rikkile daro wal ya'khudhu fedde dardide ma de non yebe jaggu aslihatum kabirde mabbe sebe julde ma gofo etti silamum fa wado rofa tay ko fetel jogi yo rof tay ko silamu jogi yo rof so faye julde fa idha sajadu so tawi onani juuloɓe ɓe juuli fal yakunu fedde nde juulani nde yeɓe laato min waraikum ɓe keeda caggal mon ɓe ndena on faamide woni sababu aya o jippade ko nelaɗo e sahabaɓe eɓe kaɓerno e wolde bani anmar to batni nahla ɓe juutu subaru yoni tan kamɓe julɓe ɓe ɓe goppi silemeje ɗe ɓe gone julde hefere ɓe darti ñanane mabɓe te ɓe gonno koye habde waktu yoni tan kamɓe julɓe ɓe gone julde ɓe goppi silemeje ɗe ɓe gone julde tusubar ɓe cilmini hefere ɓe nimsiti mi wayi hiiri en luppi enen kaɓa yimɓe yo gone julde darde enen jeeɓa ɗumen mbayande men moññende woodi e hefere ɓe mbiya ɓe jogii julde wonde nden julde ɓurani ɓe yummiraɓe maɓɓe ɓurani ɓe babiraɓe maɓɓe so ɓe paye julde nden wi jannane maɓɓe haɗa nden julde Allah addirni Allah wi so oɗon juula an Mouhammadou aɗa wonde e maɓɓe yeɓe pecce ɗiɗi hen feccere yo daro garda nde feccere yo julde ma so tawi koɗo ustete julna ɗumen darde wotere dartoyɗa sa dartima fedde nde juula darde heddi nde calmina dartoɗo ɓe dariɗo ɓene gara julde ma darde wonde nde tawi koɗo ustetake tawi ko farilla koɗo ustetake wonno ko darɗe nde juuloton julna fedde adi nde darɗe ɗiɗi sa waɗi tawi a gayni a ummima a dartoyima fedde wonde nde kayre nde fedde nde juldatade yoɓe jokki julɓe ɓe calmina seɓe calmini ɓe dartoɗo ɓe darinoɗo ɓenne gara julde ma darɗe ɗiɗi ɗum woni fal yakunu fedde nde juulani nde yeɓe laato min waraikum ɓe gona caggal mon ɓe ndena on ha gay noon waltati on saha so on gayni yo ar da'ifatun fedde ukhra wonde lam yusallude juulano fedde nde juulano nde nden yo ar fal yusallu yeɓe juldu maka wondude ma kamɓene wal ya'khudhu yeɓe nangu hidrahum dentogol mabɓe wa aslihatahum e kaɓirɗe mabɓe waddalladina kafaru yiɗi ɓen ɗon hefereɓe law taghfuluna hanino on belsidima so on darima oɗon juula an aslihatikum ga kaɓirɗe moɗon sinno ko sagoji mabɓe joƴƴi noon silemeje ɗe ɓe jenay mon ɓe mbara on kono Allah wi jagge silemeje mon seɓe tawi on oɗon juula kele yummiraɓe mabɓe jokkon julde mon bonata aɗa taƴa dane kefetana juula Allah akbar cakke jogoma tat taƴa dane jokka huccide funnangue ala huccide hirnangue ala haalde ala fof bonnata julde fof bonnata julde jiɗɗa fof kuccita Allah wi on saha ɓe jinno ko belsindo ɗon kaake mon fa yamiluna aleykum ɓe oño e dow mon maylatan oñande wahidatan wotere ɗum wonno sagoji mabɓe wala junaha aleykum bakkara ala e moɗon in kana bikum adan so tawi lor ene moɗon min madarin ko wayno toɓo en aw kuntum marda walla on cellani Allah wi bakkara ala an tada u joƴƴi noon aslihatakum kaɓirɗe mon ɗe joƴƴi noon so jiiɗi joƴƴi noon baasi ala wa khudu nange hidrakum dentogol mon e anɓe mon fodde no kattinirɗon inna allaha Allah noon a'adda o heblani lil kafirina hefere adaban lefte muhinan ɗe ganduɗa ko koynoje Allah wi fa ida qadaytumus salat so on gayni julde fadhkurullaha ñangtoɗe Allah hol ɗum mbiye subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar woni baqiyatu mbaɗe ɗum ene yiiɗa anani qiyaman son jiiɗi mbaɗon baagiyato oɗon jooɗi o qu'udan son jiiɗi mbaɗon baagiyato oɗon leeli oɗon qiyaman son jiiɗi mbaɗon baagiyato oɗon dari o qu'udan son jiiɗi mbaɗon baagiyato oɗon jooɗi wa ala junubikum son jiiɗi kadi mbaɗon baagiyato oɗon lellori banggueji no jiɗɗa fof wat masi ala yo waɗe tan fimi qiyaman o qu'udan wa ala junubikum
mbi noon o wi wona baqiyatu o ko julde nde so waktu yonti a wawa darade juula jooɗoɗa a wawa jooɗade juula leloɗa fof wat ene dagi oyo juule tan a faami ɗon de fa ida ɗma'anantum so on koolima noon hankanti heefereɓe janata e mon Allah wi fa aqimu salata ñimne julde nde no foti juulirede ni sabu inna salata julde kanat latima alal mu'minina e dow julɓe kitaban ko windande nde ganduɗa mawqutan dottande waktu mum yawtata nemnetake so waktu ene e juule wa nazala aya garo o jippi ko lamma ba'asa sallallahu alaihi wasallam da'ifatan fi dalabi abi sufyana Allah neli fedde yo ya yiiloyo Abu Sufyana jana e mumen wondi muɗum lamma raja u min uhudin tuma nde ɓe gorti wolde uhudi andi den julɓe ne heewi yuwaɓe an kanti noon kamɓe ɓe goo fof a sakkul jarahate ɓe gone wulditade min de junggam ngo guila ko piyaɗo hen silama junngo ngone Moussa o wi min de mboɗo fiyono sawre woñoldu m nduɗo Moussa min de mboɗo fiyono silama e hoore ha joni sellani go fof kadi sabaɓe ne gullito Allah jippini aya garowo Allah wi wala tahinu hoto lo'e fibtigai e ɗaɓɓude alqawmi heefereɓe ƴeewoyi heefere kaɓe mabɓe so in takunu te'lamuna so on laatima wonko muusata on oɗon muusni wonko muusata on fa innahum ya'lamuna kamɓene wonko muusataɓe eɓe muusno kama ta'lamuna hono no muusnortoɗon ni so wonko muusata on kamɓene kay wonko muusataɓe hono ko muusata on ko ɗum woni in takunu ta'lamuna so on laatima oɗon muusno wonko muusata on fa innahum kamɓene kay ya'lamuna eɓe muusno kama ta'lamuna hono no muusnortoɗon ni oto kuule habde maɓɓe wa tarjuna te wal haalu onon oɗon jorti min Allahi to Allah to baraji ma la yarjuna kamɓe heeke heefereɓe keɓe jortaki onon kam oɗon jorti so on mayinade aljanna hikka feno so mayi ko fay jortaki ɗum wa kana Allahu serani Allah aliman ko ganduɗo kala hunde hakiman ñeñuɗo aya garowo o jippi ko gorko goto ene wiye Ɗu'matu bun Ubayriq wiye ɓe gurtudaɗe mabɓe walla min deƴƴaɓe ngayen walla ɓe keɓoya palace uji goɗɗi so mbade jogi haalanmo on lebti koy yo deƴƴu walla o usta dande a faami o wi oɗo aya jippi ko golle oɗo gorko goto ene wiye Ɗu'matu bun Ubayriq ko jaljallo goto o wujji mekeñ o noon ko jamma o wujji ɗum kanko jaljallo o ɗo wujji mekeñ o wonno koye gafakke o waɗi ko condi ndi ko condi daneeri ne wawi taw ko puudar wawi taw ko condi gawri ko daneeri kam mekeñ o ko hen wonno o yaltini mekeñ o e nder masalan gafakke he andi tasoto e makko kadi mekeñ o no suudiri ɗum nini yaha condi nini yuppo e lawol hawa are galle yahudiyanke goto ko sehil makko kanko oɗo Ɗu'matu koye sahabaɓe nelaɗo jeeyano o wujji mekeñ o ari e galle yahudiyanke o noon o wi moftanam mekeñ o yahudiyanke o ko sehil makko moftanimo yi ha weeti joom mekeñ en jiyani mekeñ ndewe e leydi e ndewe condi ene ndewi hen ha jettiɗo mekeñ o moftaɗo naati ɗon mbima an de mekeñ amen gujjaɗo ko ɗo woni on wi min de mboɗo joguiɗo mekeñ kono komi desdaɗo hol desnuɗoma Ɗu'matu Diallo bete Ɗu'matu Diallo resnimi mekeñ o nanɗo ɓe jeehi to Ɗu'matu ɓe mbi Ɗu'matu an wujji mekeñ amen Ɗu'matu wi wona gonga wujji mekeñ o ko yahudiyanke o o takki yahudiyanke ɗo takki yahudiyanke o wonde ko kañum wujji yahudiyanke wi wujjani o wondi o wi ko yahudiyanke o wujji Nela sallallahu alaihi wasallam noon tawde ko sahaba ko julɗo miiji julɗo kam jaranta ɗum wonde e fenande sabu ƴewde hoore mum wayni
nelaɗo haqqe koreji makko ngari mbi minen fof komin seedeji kanko Ɗumatu Diallo koreji makko ngari mbi komin seedeji wonde oɗo wona gujjo o yahudiyanke hay ñande ɗo wonko wujjuno o nanga ko kanko tan fota wonde kanko wujji Ɗumatu o meeɗa wujjude koreji makko mbi noon nelaɗo wi tawde ko noon yiɗi tajje jungo yahudiyanke de nelaɗo himmani tajje jungo yahudiyanke Allah jippini aya garowo o Allah wi inna no minen anzalna ilayka min jippini fewde ma alkitaba min jippiniri fewde ma alkitaba qur'ana min jippini ɗum bil haqiqa gon holko min jippiniri li tahkuma beele ñaawirade baynan nasi hakkunde yimɓe beele ñaawira bima araka Allahu ko Allah andinma ko ɗum min jippiniri wala takun koto laatono lil kha'inina jamfotoɓe hoddiɓe mumen koto laatono ɓe khasiman ka beññodiɗo koto walluɓe de wastaghfirillah Muhammadu imsinuɗo Allah inna allaha Allah kana o serani ghafuran ko jafotoɗo rahiman jurmotoɗo a himmani tajji jungo oya toñange imsino a waɗani kono imsino wala tujadilu hoto wallondir anil ladina gaɓen yahtanuna anfusahum ɓe enen jam fo koye mumen inna allaha Allah la yuhibbu kulla khawanin man kana khawanan athiman Allah yiɗa mo ganduɗa ko on laatiɗo khawanan kewɗo jamfa asiman kewɗo bakka Allah yiɗa on yastakhfuna kanko oɗo Ɗumatu Diallo eɓe cuuɗo kanko e koreji makko sabu gacce eɓe cuuɗo minan nasi yimɓe kono wala yastakhfuna ɓe mbawa suuɗade min Allah e Allah Allah kam ɓe mbawa suuɗade ɗum wa huwa Allah ma'ahum ene wonde mabɓe e gandal mum id yubayyituna tuma nde ɓe mbaali eɓe cuuɗa ma la yarda ko Allah welaka minal qawli konngol ko Allah welaka to kango eɓe mbaldi wadde malde takkude yahudiyanke o Allah wiina tawande ɓe mbaɗata nden feere nde wa kana Allahu latima Allah bima ya'maluna keɓe gollata muhiɗen ko peltiɗo hen gandal ha antum onon ha ula'i ehey mon ɓeeɗo jadaltum anhum oɗon ballodira ga maɓɓe Ɗumatu e koreji mum oɗon balla ɗumen fil hayati dunya e gurdam aduna faman yujadilu llaha anhum hol bawɗo weññodirde Allah ñande yawmal qiyamati anhum ga maɓɓe son balliɓe ɗo hande ñande darga hol bawɗo walludeɓe oɗo Ɗumatu caysayagu waɗi ngu onon fof oɗon ndenda oɗon balla Ɗumatu wadde caysayagu oɗon balla ɗum takkude ñande yawmal qiyamati so Ɗumatu darima e yeeso Allah hol bawɗo weññodirde Allah e yeeso mum ñande hen minen jingantamo ñande hen oɗon mbaɗa noon amman yakunu walla holi on mo ene laato alayhim e wuyɓe ɓe wakilan mo ganduɗa ko wakilu hol baɗo hol gono wakilu makko ñande hen ɓe ko min woni daraniɗomo jawabu mum la ahadan yafalu dhalik hay goto wawade wa man ya'mal su'an kalama golli ko boni aw yadlim nafsahu walla tooñi hoore mum summa yastaghfirillaha rutti imsiniɗo Allah yajidillaha ma o taw Allah gafuran ko jafotoɗomo rahiman jurmotoɗo kala mo waɗi ko boni imsini nimsiti woppi walla tooñi hoore mum imsini nimsiti woppi Allah wimi jaafo kono wo man yaksib ithman kala mo faggiti bakka fa innama yaksibuhu ala nafsihi ko faggiti ko koye makko artata wa kana Allahu latima Allah aliman ko gando hakiman ñeññuɗo wa man yaksib khadi'atan kala mo faggiti bakka tokoso aw ithman walla faggiti bakkan mawɗo humma yarmi bihi o ƴetti bakkaɗo o weddi ɗum bari an mo waɗani hay goto mo waɗani hay hunde mbaɗɗa ko boni ittuɗa ko boni ko beddiɗa takkuɗa goɗɗo mo waɗani humma yarmi bihi o ƴetti bakkan mo waɗi o weddi ɗum bari an kisɗo mo waɗani o itti o takki ɗum no mbatten hen saji ni mbaɗa ko boni tan mbiyeɗa ko an waɗi mbiya ala ko kaari waɗi Allah wi fagadi tamala on de kam rontima buhutanan toñange o ismane bakkar mo binan pen o de rontima bone o de rontima bakkar mawɗo
walawla fadlullahi sannatan wana ɓural allah aleyka ma an mouhammadou wa rahmatuhu sannatan wana yurmede allah e rendema la hammat ma himmantuno ɗa'ifatun fedde min e mabɓe an yudilluka ne majjintuma sannatan wana allah ene yurmima sannatan wana allah ene renma ɓeɗo hefereɓe maɓe ndeweteno ha gonta koɗɗu ɓe majjinma e ga ko tellinme ma ko allah wi wama yudilluna ɓe majjinta noon illa anfusahum so wona koye mabɓe te wama yadurrunaka ɓe mbawa lorudema min cheyna haydara keɓe tampina koye mabɓe tan aha bone koɓe mbaɗata ko koye mabɓe tan artata a yettata koma an wa anzala llahu alayka alkitaba allah noon jippinema qur'ana woli hikmana e ñawoje qur'ana wa allah maka allah andinima e qur'ana malam takun ta'lamu ka andano to banggue ñawoje ka andano to banggue ko wirni allah andinima wa kana fadlullahi serani ɓuural allah alayka ma an mouhammadou aziman ne mawni la khayra jam kay ala fi kathirin ko heewi min najwahum e deeyuji mabɓe kamɓe deeyoɓe yimɓe deeyoɓe ko heewi e deeyuji ɗi waɗa ka barke illa noon man amara bi sadaqatin aw ma'rufin so wana noon deeyo ɓe ganduɗa ene ndeeya ene jamire yo sadaqa waɗe aw ma'rufin walla ene ndeeya yo moƴƴere waɗe aw islahin baynan nasi walla ene ndeeya kaari e kaari ne kaɓi bedditinen kaari e kaari ne kaɓi mbaɗen feere ɓe duttodira kaari joom suudu mum ko cuutiɗo mbaɗen feere gartiren gon deyde ne moƴƴi eɗen jiiɗi maade juma eɗen ndeeya kaari e kaari ne ndesdira eɗen ndeeya kaari ndiɗi kaari ne ƴawa ɗum eɗen ndeeya kaari ne haaɓe bawa mum eɗen ndeeya kaari haaɓe yum mum eɗen ndeeya ɗum fof ne moƴƴi kono deeyo won aɗa ka barke wa man yafa'al zalika kala mo waɗi ɗeɗo gueɗe ko wayno deeya ene yamiri moƴƴere deeya ene yamiri fewnude hakkude yimɓe allah wi ibtigha o waɗi ɗum tan ko ɗaɓɓude mardatillahi weliya allah hay hunde o waɗirani ɗum so wona ha wela allah fa sawfa nu'tihi allah wi oɗo mamin joɓ ɗum ajaran jobde aziman mawdi wa man yushaqiqir rasula kala mo lurodiri e nelaɗo allah min baadi caggal ma tabayyana lahul huda caggal ne feeñanimo peewal wa yattabi'a o rewi gayra sabilil mu'minina taw wona lawol julɓe o rewi lawol ngol o wela allah wi no wallihi min mbaɗamo ko gondiɗo mata walla ko ɗaɓɓi wondude ko min ndewnamo e mo rewi o tawi tan dewɗa tan ko bonande allah wi jiɗɗo ɗum no wallihi mata walla no wallihi min mbaɗamo o wonda mata walla ko yiɗi wondude ko tawde ko seyɗade min ɗaɓɓatamo limata wallahu min ad-dalali tawde ko majjere bi an khalli baynahu wa bayna fi dunya hakkude makko e majjere nde min goppitaɓe o rewa hen ko nuslihi min nannamo jahannama jeygol wiyeteni o suma toon wa sa'at boni noon masira ruttorde tawde ko jahannam saabu inna allaha allah la yaghfiru o yafatako an yushraka bihi nde o rendinte e makko nde rendinte e makko o jaɓata ala rewa jalan ha maaya ala wa yaghfiru omo yaafo noon ma duna zalika ko wona rewde jalan ha maaya kala bakkan mo mbawɗa wadde tawde wona rewde jalan allah wina yaafo liman yasha mo wela mo wela kadi wa man yushrik billahi kala mo rendine allah ko wona allah faqad dalla on kam majji dalalan majjere ba'idan woddude gonga in yad'una kamɓe hefereɓe ɓe ndewani min dunihi ko wona allah illa inathan so wona jalangeji debbi ko wayno laata en uzza en manata en allah wi wa in yad'una ɓe ndewani kay illa seyɗanan so wona seyɗane maridan mo ganduɗa ko candalo la'anahu llahu allah kay huɗimo woɗɗinimo yurmede mum wa qala shayɗane hina iblisa o wi allah la attakidanna minne mi wondi mami jogi tan hooram min ibadika e jiyaɓe ma nasiban gueɗal mafrudan parlagal mami nodduɓe yoɓe ɗoftomi iblis wi noon mami wiɓe gaare ɗofteɗe kam
wala udillannahum mi woodi minne mami majjidɓe ga goonga wala umanniyannahum mi wondima mi wonnuɓe mi weddo e ɓerɗe maɓɓe mi wiya on ñuutat balɗe mi weddo e ɓerɗe maɓɓe ummital ala mi weddo e ɓerɗe maɓɓe kasbore ala mami hokkuɓe mami wonnuɓe ngoɗela wana wonde o ngoɗela mami wonnuɓe wala amurannahum Allah nela iblisa wi mi wondima mi yamir leñol jiyaɓe maɓe an Allah mami yamirɓe holko jamirtumi ɓe fala yu batti kunna yeɓe taj adanal an ami noppi nemaraji mi yeɓe jeel nemaruji ɓe mbiya koye jaleŋeji jeeyi mami wiɓe noon wala amurannahum wallahi mami yamirɓe holko jamirtumi ɓe mami wiɓe fal yughayirunna yeɓe mbaylu khalqallahi tago Allah ko Allah dangnuno yeɓe karmin ko Allah harminno yeɓe dangnu mami wi noon o waɗani waɗi de warada annahum 999 min kulli alfin ko wi ma o jogito nasiban mafrudan e jiyaɓe ma ɓe an Allah mami jogito hen gueɗal ngal ganduɗa ko parla ngal ngal ɗon ɓen ɗon jiyaɓe ɓe o wi ɓe yawmal qiyamati rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi ñande yawmal qiyamati ujunere fof temedde jeenayo e capanɗe jeenayo ɓen ko rewnoɓe iblis ko jeygol pay goto teela faya aljanna ha yimɓe fof gasa lima fil hadis ɓe mbi rasulu sallah sallam ɗum hawnaki anelaɗo wima ma antum fiman siwakum onon ɓeɗo julɓe on mbayani eɓe gonani onon illa ka shi'rati l baydai fi thawd so wona leeɓel danewel no waya ngaari ɓaleri kurum ni noon mbaɗon julɓe baye hefereɓe to banggue keewal kono leeɓol danowol gotol e nder leeɓi ɓaleji ngaari no mbayni noon julɓe me famɗude julɓe me pamɗin fewi heddi julɓe ko moɗi sondo en kono en pamɗi keewani ko moɗi sondo noon sabu wa warada kadi joli anna yawma alqiyamati yaqulu llahu li adama Allah ñande darga wiya adama ukhruju min zurriyatika yo worko jaltinɗa e leñol ma ngol bu isannaru jeygol hankkadi nelama koye fa yaqulu ya rabbi wa ma bu isannaru kanko adama o wiya Allah holko jeygol nela e dow mum fa yaqulu llahu taala Allah wiyamo ukhruju min kulli alfin 999 kala he ujunere ittu temedde jeenayo e capanɗe jeenayo e jeenayo ɓen pay ko jeygol fa enda zalika tashibul adfal min shiddati lawri so wi noon tan cukolon mbaɗa leyɓe daneji woni yawman yaj'alul wildana siban on ñala maaroy iblis wi noon noon ko wi ko o waɗi wa min zalika ene hen kadi taghyiru sifati nabiyina alwaqi'i min alyahudi wannasara ay ɗum ɗo ko iblis wi wonde ma yamir yimɓe ɓe yo mbaylu tago Allah ene hen ko ganduɗa sifaji annabi o gonɗe tawreta yahudiyankoɓe mbayli annasara en sifaji annabi gonnoɗo linjira ɓe mbayli wa taghayyuru kutubihim e baylugol defte mabɓe wa min zalika ene ko iblis wi ko kadi taghyirul jismi waydude ɓandu mum a wayra neɗɗo ne ɓawli kurum tan patton joni tan ɗo biɗi Abdoul Ndiaye ɗo tan wajja tan Allah ne ɓawlinma mbiya an a ɓawlata Allah wawa tagde ko an wawi tagde codoya heesal top zel akaña emos movat le coda ɗum mbaɗa e ɓanduma escanlay ɗum ɓuuri yawde wojjinde coda ɗum mbaɗa e ɓanduma beele aɗa wajja ngol boɗowol sa bankina nde a ɓawlat nde a wajjano a fenat ɗaccu tan ɓawla ala ko bannantuma momman mbolel no goddiri ni Allah waɗi ɓe noon ande ɓawlu tan ko bannantuma ene
hen taghiru bil wasmi ko wayno sokade e ber tuppade biida kadi Allah wawa bawlinde tondu an wawi bawlinde jaha bawlinoya wa taghiru ash-shi'ri bil wasl non kay lebi ma Allah rokani ma juudi biya a woysa yo Allah rokata kam lebi juudi jaha codoya bitik temen nay coda kerli bada e noppi ma bada e hoore ma betene ene yurto biyaade ñemtina madamebe lima fil hadisi nelaado Allah o wi la'ana Allahu al-washimata wal mustawsimata Allah dey hudi tuppido e tuppudo fof jom lelnowo tuppa o Allah hudi on lelido tuppi o Allah hudi dum wal wasilata wal mustawsilata Allah hudi coddo kerli gorko codoydo kerli totti debbo mum yo fu yo moroyo Allah hudi on gorko debbo coddo kerli wade sukunu mum Allah hudi dum debbo mordo mo Allah hudi dum mordo e morado e codoydo fu Allah hudi tenela Allah wi non ko jaaba sa iti temedi asode kerne totti debbo yo nyaant yo wad dimbal jabot ganda hoyi iblis ayante mum annen aha wa man yattakhidhi saydana waliyan kala mo jogiti saydane ko doftotodo dum min dunillahi ko wana Allah a jaggi saydana do dofto ngoppa Allah o de fa gara khasira perti khusranan perti mubinan pen sabu yaiduhum saydane o fodanta yimbe be ko on juutat balde de woyu mannihim omo wonnabe ko jiddon fo mo an kep omo haalanabe ummital ala omo haalanabe jobdi ala wa ma yaiduhum shaytanu saydane fodanani yimbe illa ghururan so wana komti ulaika edo wadbe de gede rewbe iblis ko wi ko be ma'wahum tappate men jahannamu ko jeygol iblisa wallahi iblis ko jonta iblis wallahi ko jonta nde Allah wi mo yo sujjan baba adama o sali Allah haali ko ha gasi wi yaltu bureau jamdi mum yaltu walla maya o wi ay wasa min won ko yinni anzirni day mo tan ha darga tan muñana Allah ye woddi se bodo ay muñande wonon kam an kanti ila nafkhatil ula kham bimi kam innaka minal munzirin ila yawmil waqti ma'lum kam don kam muñani mudum kono su benni don ala hen kama yo o wi wadde non minon ko jinni hal alwiha o wi la ahtadi kan zurriyatahu tawde ko ni baddabi ay o ko jibini ko mami jawlo hen ko belami ha heewa bele min yanta am min nadde jeygol alwiha mi jamiriya mi ayani o wadi tereji bal yimbe bada tarna basuji yew godol ngoy woddude ni yew jamano e ballata waktu era allahu akbar yimbe fof ene kedi hay goto yaata te yobetaake yew so takkusaan yoni 3h mbiya yo neddo ya gila tardani jaha ndanga biye itta kaariba naata Allah yida annabi Allah yida juula takkusaan tawma to na juulani futoro tawma to na juulani te biida ka juldo afenat an wana juldo ka juldo an fami yew jamanana ay han to yobetaake forso ala ko Allah ko wartan ar do garaado yurno ar fiye karo suuji ko matato iblis cer ko gojontade Allah dey wallimo iblis kay Allah walli dum tigrik kumbal wada nyalla amde ha biya cebet walla yummiraado seytane murno gudel mum wi hande koy ma Allah yaafo Allah jogo yaafade watte Allah yaafata ko mo cekke jogertan an hol yino ko Allah yaafo ma hande de ha Allah yaafo Allah yaafo ma ni atay Allah ka yaafo ko mata yaade a jetti kurse ma habbe gudel ada wedditi caggal Allah hande koy ma Allah yaafo ni Allah jogo yaafade Allah ka yaafo ko tebbu pergitido wana kay teydo kay ala teydo kay gañortan pergitido non Allah ne way yaafade famido de bismillah iblis ko jontaado non dum wadi non ko wi wako dum wadi ko ene way wonde ko haala wonde nyande yawmal qiyamati kala ujunere neddo goto natata aljanna ene way wonde cer
kala ujunere goto nata aljanna ko wiyoɓe ko julɓe gona julɓe wona ko wiyata ko julɓe fof woni julɓe ene hen julɓe yulɓe ene hen naafiqeɓe ko woni julɓe ko cetta seeɗa kina heewani wona ko tukkata tiiɗe leydi ko fof wondi julɓe ƴeewɓe goodani ko enen mbaɗa tan kono ala ɗo diine dare mumen ɓe ganda hunde so tawi yi ko bonna ɗum tan joni joni bonna on kay comme mbimi aɗa wirdi joni joni lasima a gayni tan fijirde nanɗa waɗa tan aɗa ɗamini capanɗe nayyi tan e so tawi ami tan jomum wiya ñande nde ɓiyam o suddete nde o ari o lengui tan aɗa ɗamini desa tan bonnoya hen ko bannoɗa ko foof ñande o kay wona julɗo ko say joni joni tan dengelel joni joni tan a laasima wonno salatul fatiha a gayni a morli kursel dengelel tan a fayi toon kaka ngaɗa an ka wona julɗo joni joni tan a juuli aɗa heppa ko gaynata teere hande ko camaraɓe hoode mbaddata bal atan aɗa fayi toon yan wona julɗo ka say ceerno a bonni ko ɓoy julɗo o bonni ko ɓoy gila aɗa juula aɗa miijo no baalo wona ɗo biidnatirta gila aɗa juula Youssou Ndour nana fiija hande aren dañal sorano hande ko Youssou Ndour fijata toon ñande ƴettu ujunnaji kam natoya aɗa heppa ko gaynata julde walla Modou Lo cekke jogoo lo sako Modou mum kaka ngaɗo woni ko wiyata julɓe ko ɗum woni ko wona ɗum waɗi ɗum heewani no feewi ulaika ɓe kay ma'awahum jahannamu ɓe kay tapporde mumen ko jeygol tan aha ɓe kay ko jeygol tan payi ya nelaɗo mbano famɗude ni ala no poti hedde ujunere en kala e aduna foof poola ande ko ɓe gonno julɓe ceer tawi kay wiye kay isruna sabiruna yaglibu miyete yimɓe nogas so mbayi temedde ɗiɗo ko yimɓe nogas tiɗɓe de ndiya ɓoyde julɓe puɗɗi loode o hoyfino o wi ala ana hafa fallawde o watta temedere fof temedde ɗiɗi ujunere fof ujunere joni kala ujunnaje sappo keefeero mbawi temedde ɗiɗi ujunere julɓe ƴeew Sénégal 95% ko julɓe capanɗe jeenayyi e joyo ko julɓe e nder Sénégal wiyoɓe ko julɓe joyoɓe goni heefereɓe ƴeew joni dendagal l'islam fof ala e Sénégal kamɓe jeeyi mi andi kay ɓe koye andi kay julɗo koye kala ko wiyete l'islam ala e Sénégal hande hay wona ñawore mum wona kettuko mum wona korti mum kala ko julɓe mbaɗatno en mbaɗani noon kottirten en koɗirani noon en ñamirani noon en desirani noon en ala fof ko mbaɗɗen kala ko yowite l'islam en mbaɗani sono han jamaji n kala yimɓe nante gasi Allah ko tan kala yimɓe ɗanaɗe gasi kono hay hunde wona nelaɗo noon wino wona wi so diine o aduna on e gasa ma yi jamaji ɗi ne mbi pip kono hay goto ala toon ko fitti ko wona yimɓe goni toon wona yimɓe ala ko keewal tan mumitiri keewal mumitiri woni nder jamaji ala ko woni toon aɗa juula jamaɗo oppi galle waɗi waɗa ko wela ko firti debbo ma nan waɗa ko wela ɓiye nan waɗa ko wela aɗa woni jama ko mbatta toon artu oto juulo oto hoor won keeɓeero pofta sabu koɓe tampini yoɓema tan a yiiɗa hay goto fina a yiiɗa hay goto tina aɗa nder jamaɗo juula Allah jaɓanen julde noon ulaika ɓe kay ma wawum tappode men jahannamu aha ɓe kay ko jahannamu tan payi hay so juuli hay so koori haydara wala yajiduna ɓe dañata anha ga jahannama mahisan ko wiyete bapporgal